jam wale mon bandiraɓe e wadɓe abonné e dow YouTube nokku biyeteɗo kesam hesam walla kesa hes-tech fulfulde on calminama on jarama on beltanama kadi no fewi eɗen jogui ɗo hande application secret walla mbiyen application baɗɗo kadi mi haalama bawɗo rende portable neɗɗo ha ganda tigui tawa neɗɗo hayso jimi hen o wawa softude caggal maɗa mi holla on application wiyete ko Kanote so Allah jaaɓima on tawmo lien de téléchargement ɗon ɗo less vidéo ɗo dow YouTube to nokku biyeteɗo description joni application mami memmo joni application on woni ɗo momemɗo Kanote oɗo sa fimo so a natiri dani pitta yaaha banggue maɗa nano pitta yaade na a fittan yaade so yettima ɗo ɗo hako ɗo blowol ɗo ɗum waɗi setup password pira dani joni noon holko woni modi passe o woni modi passe o ko volume ustowo ɓeydowo joni noon puɗɗortoɗa ko volume portable ma o dow o on ñoƴƴa ko yiiɗi fouta fo a arannota ɗo sa noti numéro sa fiiɗo ay numéro de o to a waɗi makko toɓɓere joni noon piya volume dow o yeeru tan kollami moon aɗa wawi fiide sa welama mbaɗa laabi tati sa welama mbaɗa laabi ɗiɗi joni noon a idot tan piya dow o go'o ɗiɗi kadi mbaɗa less gotol kadi deftina hen mbaɗa confirmé go'o ɗiɗi mbaɗa ni tati joni mbattadani mbaɗa numéro 3 o mbaɗa go'o ɗiɗi mbaɗa tataɓo less mbatta kadi go'o ɗiɗi mbaɗa tataɓo less joni woni mot de passe ari joni noon ɗum ɗo holko firti ɗum ɗo ɓe mbi ko ya waɗi hen date anniversaire maɗa holno jibinoɗa walla ko nande mum sa welama joni aɗa wawi hen wadde hay sa welama tan mbaɗa aɗa wawi wadde les 12 mbaɗa tan mbaɗa 12 walla 12 décembre sa wala mbaɗa dani sa welama woni mbaɗa ok mbaɗa skip sa waɗiri noon ɗum ɗo ko date o mataw c'est pas juste mbaɗa tan yeeru tan kala mbaɗa wadde ko hay sa welama mbaɗa bindol sa wala mbaɗa kadi ko nande ɗum 1900 mbaɗa 1980 voilà 1980 sa waɗi ok là ça passe voilà 1980 par ce que ko oɗo question e dara ɗum ko date d'anniversaire ya tout dedans ya date c'est que c'est min mi suɓoto date d'anniversaire nan ɗo date d'anniversaire bon on fait comme ça et puis on fait ok sa waɗiri dani sa waɗimo ok joni ko golɗo bindol arata golɗo bindol holno mbatta ha naata joni piya fi volume dow o laabi ɗiɗi piya gonɗo less o gotol eyyi mbatten hakkillaji par ce que ko ɗum woni ko mbannoɗa to nane joni noon sa yiiɗi waɗa mi haalanma code ma so tawi toon ko WhatsApp walla ko Facebook maɗa hoore mum jiɗɗa wadde code tawa hay goto wawa nadde hen hewa ko nande hono mum walla ko caméra maɗa photo hoore muɗum jiɗɗa heɓata neɗɗo nadde hen kono noon mi holla noon ɗo yeeru calculatrice oɗo calculatrice mo jiiɗon walla mi holla on voilà e mbaɗan calculatrice black o jiiɗan toɓɓiɗo black ko écran o wonan ɓalejo e darogal ngal wonan ɓalawal sa fi calculatrice o son darogal ngal wonan ɓalawal ko ɗum walla sa waɗi transparent joni aɗa dara calculatrice o kono a wawa memde écran o ko cokkiɗo ɗo sa welama mbaɗa ɗo sa welama mbaɗa photo ko photo mbatta photo ngo ara ngo daro joni noon ko yiiɗi fouta fo e guittan calculatrice mbaɗen black sa waɗi black walla transparence mbaɗen transparence o on ɓuuri joni noon gara kala application mo jiɗɗa tan mbaɗa ɗum noon gara guddita dow ɗo oɗo application ko application kesso ɓoyani ko o wedda e dow Play Store voilà sa waɗi noon woni ɗum hankkadi kam ene nana yaaha ene marsana hoore muɗum joni a waɗi activé c'est gasi hankkadi aɗa wawi yaltude joni se jalti jeehen dartoyen nokku calculatrice o ok ma en gar darten calculatrice o holɗo woni naten hen mbaɗen hono yeerumo kulluɗen o beele e bandiraɓe en mbawa famde a calculatrice o nan naten calculatrice o dara woniri dani voilà joni oɗo dar calculatrice mi ñoƴƴa 1 marsata mi ñoƴƴi 2 marsata mi ñoƴƴi 3 marsata bon ñoƴƴi 4 5 foof koko ɓuuri kay hay gotel hen marsata joni noon pour que mi wawa uddidde calculatrice o mi liggoroma volume dow portable o laabi ɗiɗi ko o ɗiɗi less o gotol nani joni udditima mi ñoƴƴino nane 1 voilà joni 1 jaaɓi voilà 2 jaaɓi 3 jaaɓi 4 5 6 ɓeɗo ɗum ɗo foof jaaɓi voilà ko wona ɗum ko eɗen mbawi mumtude kadi se beela momten calculatrice voilà e mbaɗen retour pour que mbawen hen famminde bandiraɓeɓe voilà ko wona ɗum ko oɗon coyno application o ko Kanote c'est très simple so Allah jaaɓi tan ma on tawmo ɗo Play Store on so jeeyi to Play Store tan ma on tawmo to mbaɗamo téléchargé ɗum ala ɗum raɓɓiɗ tan o less vidéo ɗo YouTube ɗo ma on mbawa waddemo téléchargé nden bandiraɓe tedduɓe e nde mbaɗon cliquer j'aime nden mbaɗon partagé bandiraɓe foof on calminama on beltanama ha saha goɗɗo so Allah jaaɓi mi salmini on.